Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu wallahi seydi so ko ni wiiti ay pullo ko ma wona pullo so huli reedu harani kedam wallahi pullo so huli reedu harani kedam be ganda an a wona diwel ka debbo nder rew wallahi hande nyande tan min cuusagal kuldangal min mi beedi weltade ma Allah on siri beedi weltade ma ay non mi halan ma gile taniram ma hay jatiram ma hay jatan jaten pullo meda yawete si bu pullo dupitan nay naatay ladde nande mbaro tak-takari nangay koygal nagge pullo nangay koygal nagge fiyo mbaro ndi saw mbaro ndi acci koygal nagge ɗum ko pullo tan go susundo ngal cuusa e ngal jambragal ko pullo tan jogi ngal wallahi seydi so gujjindeji ndiyam kiloji poole ñaayoji liiji bonnoji gese rewɓe soɓe rewɓe bandu men corɗa ɓira ko nagge corɗa jara ko nagge ñeeya ñaama ko nagge jeeya nesa ko nagge ciya ndeya teya kadi kokka ko nagge minimani jeeya ɗanɗa kadi ko nagge kañum tan wayi ɗum seydi so wallahi seydi so joni noon ngari mi haalandema yo hakkille ma deeƴe kala tan ko jinnoɗa tan mbaɗa joɗɗorade ene mbaɗa jottora tan peewa alhamdulillah rabbil alamin falli hamdulillah shukru galle o mi ñastimo ɗum ha feewi kala tan ko to ndewata waɗa jam ɗe baɗɗe fof a yiyani ko toon gonnomi ngam réglude probléme o nani haalde ɓe ga yewtide ɓe ga ɓe ndeeƴa mi haalnaɓe kam kalnimi haalde ko pour mi haaldeɓe ko mbimi o nandani mon hay goto e galle he te so ari ɗo ko kaƴew ko jottoɗo ko kono mo jam soɗon jiiɗi jam son jiiɗa jam noon fala kala ko jiɗɗon mboɗa me dow mon wallahi min wiɓini eyyi joni noon mbimi an kam mi anda goɗɗo kono an kam ko jam tan dañata wallahi seydi so eri ko ni watte ɗum ko an haali wallahi min haali min tigi min ko tikkanɗoma ni par ce que mbaɗɗa ham ñandere mo a waɗi ham ko soofi o tikkana waɗi an soyelam man nami a soyelam ala de soyelam ala an ñande ni yaya jiyawɗo histoire fof ari guinden ha joni koyal ma dara heɗo e galle he pour ngara ƴeewa no mbami walla hayno gowrumi a ƴeewani koye probléme e gonnomi Allah woni seydi ƴeew nden jaɗande ko hare molnande moole mum kaɓami caggal ma ay gallo Allah woni seydi mi on gallo ha ɗiggi guila tan tuggitane hajjel bamum joom ha telle joom ha e rewɓe joomɓe komi umɓeɓe tan ha ɗiggi nder galle jiggi mabɓe bone jangtimi najore barkal ɗum fof sababude ma ani guila ndiyen ha joni mbimami kala nde pinmi ko toon pinami salaɗo ɓeyri minal nawmi tawata kam mboɗo daare damal galle mi fu gallo mi wiɓe gummoɗe ɓe gummo wiya binta kam ko jam tan dañata oɗon beela ko jam o dañata oɗon metta jam o dañata eyyi ɗum kadi min ko tega anda hen ko Allah woni seydi noon tan mbawmi heppande ñalawma belama wallahi hadan ha kursuɗa tan mboɗo foɓɓa mboɗo naayo wambaɓe ne jima awluɓe ne leewo gal almuɓe gueɗe daari ala ɗum foti yawde ara Allah woni seydi Allah wiyete wallahi foti yawde ara ko ɗum de ron on kana yo ar ɗum kay ko ɗum ɓurmi yidde ni ko ɗum ɓurnomi yidde ni so addi noon haalde ɗum mi moos gillani ɗum kay alni ko yadde hawre tellede ɗum kay ko yeddi hen ko natti yewde ɗum kay aɗa ko mbirman ya jottoro de sibu joni min gara yamani min gara jamma tan min mbima to gonɗa mbiyamo remi tan diftoma min mbaɗma sayno naw min canima tan min nawa rididi tan ha nder galle joomen tan mbima sok ɓe nder suudu he tan marɓma ton mi ƴetto joom tan mi marɓamo nder suudu tan mi soka mi heddoto e caabam ɗum kam jottoro ɗum so yelam Allah woni seydi jottoro ɗum ɗon joni min garatma wallahi joni min garat ɗum he ceygu ñalgu
ɗum kam mbino min mi haalanta ɗum hay goto mi suuɗat ɗum kono noon il faut mi haalanma baaba par ce que baaba jaaroɗoyde warde neɗɗo e yarde ndiyam fonnini warde fittandu e sondel midi o fondini o wi kam nokku fof ndesimi Binta ko am ko o taƴat ɗum billahi te baba ɗan ɗum noon ala jarrumi aduna gandanɗo hono hay sa jogui milliard uji awa ɗum waɗa récupéré so hasi taƴam gasi aduna ma boni Binta jarani ɗum noon mi jooɗo mi jaggi jamuram gurnamam laabe gurnam belɗam taw wonani ɗum en nanire Binta ala caɗele min mi yalti hen par ce que affaire o dal min dal mi yalti hen dal joni dal min ko yomi won ɓi haram matan gila ɗon cuhle tamen ma waɗan dépense joni dañen occasion ballitat ɗum e dépense ballitat ɗum en gurduɗen tan jaari hulɓin ma tan mbiya a woppi ɓaɗa jooma wona gorko ala tawi ala jogoram gorko kalna min ƴeewa mbiɗi ko ka kaddiɗo wudere baba ren an lelɗa ha jaam ɗanɗa jomum waɗɗo ndiyam e walla ƴetta diwlin wulnu ɗum ha wul yuppuma an ɗanit kay wawama walla acca haɗɗanɗa ha jaam hakkude jaam ƴetta paak waɗ ɗum tapet baba ɗum holko jarrumi aduna te oɗo kiram mum en tolni ɗonete o sin sak mak rennatama hay goto an yoni an gonɗa ko hulde an saɗa haala jaari tan cikkata ko Allah jippima ɗo yeeso meɗen an jaari si wawi yonati hen si wawa yo buftino galle he gadda debbo mbaɗa ɗo baba min wondi hen kalkalnimami jaari komi gandu yo yah ndiwa ɗum yah ha gadda binta par belnaɗa ɗum walla noon gueɗel gotel ay joom woto yawude min mi wawa haalde jehen ɗo ha tolneɗen ni mi waɗa audio jam mi haalan yimɓe foof wonde joom ko ƴamaɓe garen ha ɗo haɗa wiya a yalti hen ɗum wawa wonde wawa won temi haalanma billahi joom sa yalte Binta a wonta dañ par ce que ay yakar debbo wallahi sa ruufi ɗum ko lakara paɗa nden dufa yakar Binta dufa yakaram dufa yakar Hamid sehil ma o mo ganduɗa dogi hen ha tooyi hande leɗɗe tooyi kala likki tooyi wonɗo yiiliyimo saabu yiɗandema o debbo mais an sehil ma o kanko est ce que mo suusir rewɓe makko ɓe kanko nandani cuusɗo rewɓe de haalnan ko leyri noon yow haalama noon oto yimin haalama de ani aɗene rewɓe mi haalanma goten foof ko arasma waɗa ha ari galle kam fof arasma mbiteɗo salamata o on kam ko cuhuñel butali waɗa ka barke fullaka e ɗum eyi nde bonɓe fof cippiri koye dow makko jani kanko woni jeewa galle kanko fonno fewno kanko adi bonde nani ko ba ɗum baba men hajjir nani addimo tan ñoƴƴimo e nder galle he enɗam tan addimo ɗon affaire famille wallahi tan de enɗam tan joom ni kañum kam wayani hen noon so Allah kono kam ngel fof ɓurke bonde galle he ngel gurñi jaram o signe ŋaɓo gonno Allah waɗa ko barke fullaka mo guide jaari ngel fof kam sa yi ngal ɗan waɗa ngel tubugel ngel kam komen mandi wulowel wallahi joom hoccimo koye baar joom hoccimo ko mandilata haw wiye helen ko sereng ndeng wiyata mima noon on ko sereng ndeng wiyata waɗa ko barke fullaka mo eyi ngel kam rendude min kam min won défacement Allah on seedi gallo kam ko min won défacement ko min heedanma yeeso heedanma caggal ñaamo e nano hay goto arata yuratma ani so tawi ko biba kam on kam ko kangaɗe ko noyno on ko noyno ko ɗum tan e kadi ko kayital tan kala to hendu wiif ko toon fayi ko puccu dogi tan mbaɗɗi laawi biba puccu dogi mbaɗɗi laawi ala hakkille ko noyno finani famani anda ko yeyetede ko sago ko haalte an mbimam ko an wonɗo galle o sone haale ɗon debbo ko goto woni an goɗɗo ala debbo kay e nder galle so wiyama debbo tan ene haale tan debbo kaɗo ndewol tan hankkadi tan kan pewɗo ganduɗo ko yimɓe gandu ko huno ko haalata ko an joom
artir hakkille ma jaari ko nappoto ɗum min somi ummi mi jewtinmi e jaari wallahi o accat mi nappot ɗum comme no napporo ni artir hakkille ma min cikkannomi bonko sall kañum woni criminel galle o woni mala e galle o kañum hulɓinanimi biba hulɓinani tan ko kalnami haal jaari wota haalnam haal jaari aɗen salmat en hulɓinani salmat kañum wi yahat te joomum so yeehi 1 mois 2 mois kureji mum ken kureji mam gartiri eyi te min mbiɗa haal jaari kadi yew hay ha wallahi hay biba hulaki salam noon nappama atumama on wawa warde billahi biba jiɗa ko ɗo ɗum yam warta ɗum deeji ni min barkir nelaɗo Allah biba ɓuuri hanguede kangeteɗo mais oɗo kam ala hakkille o waɗat hunde après nimsiɗ ayi joni ko wi ko ɗo waɗat kam o taƴat ɗum ha pato joɗo nimsiɗ wona woyto wona kan gonno mais ko wi ko waɗ il faut waɗ ɗum umro kan jaam kam mbiɗa andi an joom so taƴi ɗum wona an yimɓe nan ɗo cellani so taƴi ɗum Allah ina wawi ɗum wilta walla so ɗum wiltani ne gona e galle ma haɗa gonɗa rew makko ustanma ina heewi joomen galleji wonɓe ɗo haydara ɓe mbawna rew mo ena ɓen jooɗidir galleji ɗum wona haydara hande jaman hande ɗum wona haydara ɗum wona hay tus baba amin noon jogonom ka joom hakkille kono baba ande kadi an hakkille ma en manque hewde baba ɗum wona ɗum ɗum ko so ittawi ma an sara mbaɗa hoore ma ɗan firtiɓe mbawa kam koɓe maaya min kay ɗum ɗo somi ala ɗum min hay so fatta ha ñal maayɗam bo min kay ñanen tan waɗa hoore ala mbaɗimi aduna hakkille wattama respecté joom arkay waɗani min meeɗa naata combat ma meeɗan wallu kono mami walloye jaari somin jewtima min pamdira woto noddu Bintu woto haalan ɗum wonde woppi par ce que min ko arsu kam bonnata joom min bonnanta mami yewtiti jaari kam somi yewdima ma jibbo ɓeyto kam mi nappat jaari nomi welnoto ɗum Amadou pimɗo panɗo ganduɗo ko haalate ko wallahi seydi Sow woni soyelam kono an joni ko jiiɗa e somi hurtima e galle somiɗa hurto préparation an holto poɗɗa hettandemi hen woyi hekka yo accu kuudeji mo ɓesɗo mi haalanma gueɗel aɗani gallo kam gila dawa haata yarante Allah hande ɗo ko mino gallo kala programme batteɗo e galle he nde hay sinno ko tour famille ko mami darode feewa kono hikka ɓe mbasi kam ha woni an kay kala ko jiɗɗa ko ɗum mbaɗami sa welama balɗe tati mona ɗo e galle ma kam ɗo mbalami ɗo ñallami ɗo kiirami nani kala ko jiɗɗa duggonoyre mboɗo duggoya kala ko jiɗɗa sornoyre mboɗo sodoya kala ɗo jiɗɗa nelde kadi mboɗo yaha eyi mbaɗa madam hoota eyi joni noon sohela filantamade haydara maccan galde ala probléme eyi min ko ñin ko heewani hay sono temi ɗittan ala abla bas hay sono temi ɗum ɗiɗon eyi kam alhaala mi weeɓi so lay seydi Sow ala min sohla manen waɗani hannde anen waɗani hannde a ƴeew temedere mbiyatno men mbiɗa eyo mi yewi ɗum ni an Allah wallahi mi yewi ɗum Allah yi golle ma ya yimo annabi ya hajjoy ya Allah yoɓe lay seydi Sow sinno tan galle karane mbaɗɗani tan jungal ngo dotte ɗon komi hay tergal mi heddotaki alors seydi mbaɗen noon wadde ha ñen hen nani a jarama Allah jarama a jarama seydi Sow ok seydi Sow neɗɗo jalli woto wanno ɗum ɗo baba oto yaron mbiya min nelma de nelanim kedin de o yaron mukko mbiya min wima ar kalda e makko min oto wima ar tan mbiya min de jirimni ɗeɗo balɗe weltake e gallo joom yiɗi ko resde mais dal komi jiɗi kalami ko toon dal joom min andi ɗum koye mawɗen andi haalanaka anani min dal mbiyamami sa yi tonete kotomi feeñi hen haydara ko gotum sa ummimi e makkirin mbara fen jeeya biba Salman kam ay Salman tant que accani ɗum huude fofta ko yawa hoto joni dal mami maɓe yewti soɓe jaaɓi ɓe jooɗo soɓe jaɓani ɓe buftino yaaha gaddaɓe yeyi yoɓe jaa ustan an so leñi Bintu mbadda ɓe reeɗa ɓiɓɓe haran ɓiɓɓe dépense tan ɓeydanma joom ay min meɗe jogui goto meeɗa jaam mi ala probléme joni tan ɗe mi ala probléme hay goto an yaymi kam kankam haɗi ɗum artude guil nden ha joni baba yayma yummiguel ngel ɓeydi horade aɗa andi ɗe balɗe ɓe jaltinan yayam dal an noddamam téléphone pour keɓam sappo ƴettunɗe balɗe yumma heɓ ɗum jaltin pour ya tarude kisi yani gakkadi heewi
helti kenen kaydi bo alngal hilda haɗa ngi idan kam ref wonde joni ɗo lokkoti kangum ti ɓernde hajunoma hen keɓi noon keɓaɗa bolol sada jeehen toon debbo ma noon gorko yo anno noon ko an woni gorko mum est ce que so mayima woy ngey bay so min oɗo gurmi ɗo aɗa ɗum waynata kam was hebde binteɗa sa wawi wallude men jaari tan am heeɓe binte jaari dal ko ni a waɗ imaginaire premier jamma min e binte premier jamma men bab ɗum o wat garawde tan o fino tottirɗo haalis a galle tan taw en tottirani dépense an baban hayso tan ko jaɗa hen wallahi ma ɗum wel e yaara jaari ɗum yaara jaari ma wallahi yaara tan hande jamma walla jang an kay woppam tan haade mi sowa siriyade toon il faut minne mi waɗa canggo tuujam mi to leɗɗam mi waɗa jate am wawa muya wona ni tan mam ƴeewtawol won wat fente ko woni fente an a wata baarde jungo pour jaari sen addu womere sen fiima walla abtama wawa baarde ɗum an jaarin fiima jaari fiyat jaari yuwat jaari waɗat fof a jibinta waɗi barke ha ngat ɓiɓɓe haran tan jibadin toon billahi wallahi riwo buftino e galle he gadda binta poftinani jaari fit mi jogii o min maɗa to jet pul sa elle wona pul neɗɗo gandanɗa hoore ma warde neɗɗo walla ƴettude affaire goto wadde neɗɗo ko muusi comme yarde ndiyam e makko te min kam wax dëgg fa yàlla mbiɗa yiɗi binta trop wawi min kam pittanam kam no jurimi hen heddade kam bay waɗani len salamat min noddunma pour jewtiden par ce que ñandet mi haaɓi ɗo e jaari ñande janami ɗo hedde haɗo jooɗoto ɗo mi haali ɗon haal komi jaaɗa miiji mi haala ka horaki an ma wonno jiiruɗa haala ka te an a ala e nder haala wonide ndiwmi nde jaari garmi ɗon mbimi onon fof yo on buftito galle he ƴalte galle o ayi haala ka si tawi an kam ka pul haɗ ƴoyi aɗa wawi haalde naggita ko mbiya o kaldata min haala ka tuɗɗino tan ko biiba e jaari kono noon mi wawani ɗum noon waɗir ñande hen mi yii laworoɗa kam seeɗa andu haala ka wona haala ma te mi haalanma toujours mi haalanama ɗum min sikkiti garta o galle siftorta ɗum saabu a ƴetta ndoofa garɗa ndesɗa daara jolof eggumi ɗon jahmi ndara ɗum fof a siftorta ɗum dana par ce que aɗa woni cuule toxé galle o noon ko galle ma ganda ɗo wona dewgal ɓolal wannama ɗo saabu hay somi tawi no ɓiɓɓe ɓolɓe jibini mami ma ƴettoy to mawnam debbo to mi adduma nema e galle mi wondama hayso gorko yiiɗimi res yaltintama galle koye nder gallam resanma wonda e ma Allah waɗi noon ɗum yani e ɓiyam gonga noon enen fof eɗen gandi ko jibinmi ko kam waɗaka barke Ablaye nani lumbi ladde wawata machine accata artata wondaka ƴeew guil garɗen o galle ha joni Ablaye noddani téléphone yaɓɓani ɗo joom kañum arsugo mum fonno dañde nayyi fonno dañde baali autoji galleji fof Allah waɗi ko kuuti rewɓe Allah waɗi noon ɗum yaari noon ha o yindiri e oɗo suko debbo malaɗo ga joom gabbe moƴƴiri mo Allah feccani jawdi kayti o yiɗidiri e on mais sikki neɗɗo kam fotani ha sidden ɗum min mimi yadana dewgal jaari
min mi yaadano dewgal biiba kono ngal ɗo noon kam Salamata mi fenanta meɗa hen yaadi kono noon mi yaadata hen pour an kadi yo a yaltu galle o wona kadi sekdordem wona kadi haɓde makko min koye guerre gonmi paama koye guerre gonmi pour mi dañ ɓeɗo muftito e galle he ɗum noon min de mbiyan maami woto debbo yaltinmo galle o Sénégal fof jooɗo wiye jaari horimomi yaltin biiba horimomi yaltin kono Binta kam ari a yalti ɗum ko gacce ma ko muñɗa ko ndewɗa ɗo e galle caɗele dañɗa ɗo façon fof a yiiɗo kono a jooɗi muñɗa ɗum i muña ha tolnoɗa ɗo hanti natti won cukalel hanti kam mango nani ar jooɗo muña nawlirde e basɗo kay nawlirde jogiiɗo ɓuri ɗum an so dañi han dinɗigel ma dañi debbo ba ni jogaade jawdi guurdon galle ɗum ustanma ɓuri bon kay garɗo ɓeydima basal ruttine en caggal sabu hay min mbiɗa sikka ha sidda ko mi yomi yaaru caggal wadde noon tinnoɗa muña joɗɗa gona e galle he ganda koye galle he jeyɗa joom ɓurama e galle he haalen ɗum toujours ay joom min jiiɗa kosam de joom no wawi won sukuñ min mi wonta sukuñ kono an sawi an sukuño mi won sukuñ ɗum toujours mi haalnama ɗum te meɗa andi kaydi ñande hen kam meɗa jaaɓi mi haalima haal ko en peera haal ñande sadaka ɗo kadi en jiiɗo duñɗami ɗum foof meɗa andi meɗa wawi jaab par ce que kiram debbo ɗum noon ko ɗum noddirmami ɗo mbatta hen hakkille kalami ko naata e ngandima he wasata rewru ndu no foti yaltire nduɗo a faami kaw Allah jarama jarama kono noon ya andu min ko wini kam ko mina yalta galle o wona an ɗum ko hakkundema joom te nder haala ma ko mbiɗa galle o mi wawa yaltude ɗo ko gonga mbiɗa wawi yaltude ɗo sabu mi seeri e joom dewgal amen gasi kono galle o mi wawa yaltude hen par ce que hayso wona haydara min mbiɗa wawi wiide ko ɗo gandum fofam ko ɗo ɗo ciftormi te an enen am yiide yumma e baba kono nden hayso mi seeri e joom mbiɗa wawi joɗade e galle he kono gueɗel tan jiɗmi ya andu dewgal hakkundame joom kam mbiɗa sikki tan ko ɗo Allah haɗum muɗum ete ko ɗo haɗata te kaw mi nani e nder haala ma mbiɗa debbo fotani kam yaltinde galle min debbo si yaltinanno kam galle o wondu biba tawatano kam ɗo wadde natti joom tan ɗum jabotoɗomo tan jaari nde ari nde o arata nde kay mi tinani mi matani en tinani mbeta mi jooɗi ha joom ari na arde debbo haɗani mi jooɗi muñmi gandumi ko foddam sabu komi debbo desaɗo te debbo desaɗo waɗi ɗum tan ko muñde ala fof ko waɗanimi kam e jaari haɗanimi muñ tan hay nena mi jibinɗomi o mi meeɗa noddude téléphone goytanimi ɗum ɓenni biba ari nden kadi ɓuri bonde haɗani fa hande jooɗimi muñmi muñirmi Allah gandumi hayso wona haydara joom ko enɗam mam ko ƴiƴamam somi suurani mo mi fotani suurtude ɗum tene kayne ha hande ko ngal koyngal jaɓɓumi so tawi tan ko min yaltata bowal mbiɗa suurta joom wallahi ɓooyato suurtaki sabu min somi suurti joom tan horam curtumi kono dewgal kam wallahi wawatani wonde hakkundam he joom te finde kam subaka mbiɗa huccodira e Binta e oɗo galle ɗum kam somi wi mbiɗa wawi ɗum wallahi azim mi fene wawa ɗum te an mi yiɗa haalde hen ni kono kaw an a wallani joom hay seeɗa sabu no nanirmi haala mani an firti ala ko wanma intéressé so wona haalis mo Binta jogui o ko ɗum tan wanma yidde joom yo naate makko joom ko gorko mawɗo killifaɗo a fotmo noddude tega ɗum e bolol moƴƴum o yaha o liggo o dañana hoore mum o daña joom o jogo fulla e fayda kono wona jooɗade ɗo hande omo wiya mo naata e debbo sababude dañal muɗum kanko kam foti addude debbo o jogo ɗum kono wona mo yaha mo adda debbo pour yo debbo jogo ɗum wona ko ɓuri wona ko moƴƴi te so nanama so in nanama kadi wona ko moƴƴi e jimol mo yoni ayi mbiɗa yiɗa suurit joom so yalti galle o kay suurti joom
sa yaltima yimɓe joom debbo ari o seeram an kay mbiɗa ko a yiɗa suurit joom ɗum tiiɗanema heddi ko noon min de ɓurnimi ko jooɗɗa sa waawi a jaɓi jooɗa joom de okkatam daani miɗo wuuri mi wawan fursu noon yo a jooɗo galle mi wawan fursu yo a yiiɗo binta kono noon min kam somi maayani oɗo bintom jiimi ene jiirimi ni comportement mo il faut joom resɗo par ce que min ɗum woni arrangement min no woni ɗo meɗon waɗan dépense meɗon sonan mi waɗi ɗum an jurma kon joom noon Allah waɗi ko joom arsu tiine mum ko ranere tal a faami yene debbo jogiiɗo bawɗo amen bawɗo ɗum wallit mami hen jaggu par ce que aɗen joom ɓandu muɗum haɗa ni wona ɓandu liggotoɗo joom wona liggotoɗo joom wona pour liggey joom Allah addi ɗum yo waɗane ay won yimɓe Allah tagiɓe yo yimɓe jogoɓe won yimɓe Allah tagiɓe yo jogo yimɓe ɓen goni waɗoɓe organisé wan Hamidou en ɓe ganduɗa kamɓe koɓe kutorɗe tan won hen yimɓe noon kamɓe Allah waɗi ɓe ko dow ɗum noon ala ko mbawa men ala ko mbawɗa hen watte hen hakkille ma noon gongama kono hade ma yaade mi resduma konngol gotol fulɓe le kewi wiide mi salaki wutte ma moƴƴani kono wuttam yidde wuttam wona andema an ande kam nani natama ɓerde bonne nani natama timmin hoore tan wi debbo ma ar ɗo noon bintu noon arat ɗo